en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. en jetti en jaari khalifa men diine aada kala. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde 26 colte hitande 1924 ɓataake men faati koye ganndal. no kewɗen wadde kala altina hirjinde koye men faade ganndal. nde tawno sa yiɗi dadde andu, sa yiɗi hettanede andu, sa yiɗi wonde puccude ɗo waduno kala alay sago gona ganda. fulɓe noon mbi gandal ko famɗa suura heewa lammina. gandal ko famɗa suura heewa lammina. ɗum noon jangen ganden andude kala ɓuri humpede kala. nde tawno humpitade ɓuri humpede. humpede ko majjere ɗum ɓuri bonde keferu. ɗon ɗo mbiyeɗa aljahlu asaddu min al kufri. neɗɗo yo jab andude gandal yalti koye humpitade nde tawno humpitade ɓuri humpede. humpede ko majjere, majjere ko niɓɓere, niɓɓere ala nawanma so wona e bonande. ni facciro mum wayi. en calmini dendagal bandiraɓe kala, en juurima ɗumen. en calmini musidɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere e nder leydi Sénégal, leydi Mauritanie, leydi Mali, leydi Guinée, leydi Gambie ha e diaspora o kala. en calmini dendagal cate pelle men yiɗɓe Sar Abdullaahi Saar ɗo mbawi tawede kala e dendagal dente ɗo bandaji ɗi natata kala e ɓen hettiyankoɓe kala. hay goto en ɗaccani en jiiɗa noon limtude nde tawno so en limti tan en juumat, kono sikki ala kadi e saaha kala ene moƴƴi limtude ɓe waɗoɓe golwole moƴƴe nde tawno sa ruttima e deffa Allah teddunde woni Qur'anil Karim, Allah ne jangtoton ɓen waɗɓe golwole moƴƴe, waɗɓe gueɗe moƴƴe. nde tawno neɗɗo so waɗi ko moƴƴi ene weeli haalde, ene weeli mantude, ene weeli jaarde, kadi jomum ɓeydo kadi hoore mum faade hen. en calmini jatigui men Dakar woni Alhaji Abdourahmani Ka mo ganduɗa kam jeeyi sababu jonde men ɗo e Dakar woni jatigui men. nde tawno nokku ɗo garɗa kala sa dañi jatigui kellifaɗo taw kadi ko moƴƴo ene softina. ɗum noon tinnoɗen e jatigui men, tinnodiren kadi hakkude meɗen en pop. Allah subhanahu wa taala walla men. musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmede feeri feeñi ha to dinguirel sarɓe. dinguiral sarɓe hanki yeynima, noddi, diwni sagataɓe ha mawni. ko ɗon noon dokkoton kam noppi moɗon min gaddana mon kumpital men subaka law inchallah haade men yettade buuɗal yurmede so jomiraɗo haaji joni joni inchallah. gonkay keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nde
kadi humpeede belani humpiteede ɓuri humpeede humpitade ɓuri humpeede kumpital men ɗemngal pulaar subaka altina hannde nogas e jeegom février 2024 ene yaade yewtere mon buuɗal yurmeende hakkillaji kala hannde kettata ko toon to sikkade noon koto jam ñaaƴo ɗum jeeyi sababu noon noddandu no mawɗo ndi noddi ɓiɓɓe sénégal naaɓe nde garata e kaldigal beele leydi ndi fawoye dow jaam e deeƴal e potal ngan sanga noon ɓe kuccana ƴettude happu gandaɗo beele kadi leydi ndi huccana sumgoji ɗin sumgoji noon ɗi laataki hanki o ko hanki nogas e joyyi fonno laatade ɗin sumgoji ponnoɗi yuɓɓinede e nder leydi ndi sénégal kono caggal nde waɗi pooɗe ndure taw kadi koye ɗin candidature uji hollitɓe holko saabi jeeyanaka ɗiɗo hen a sumgoji ha waɗi haala mawka no feewi ɗum jeeyi sababu noon mawɗe ndi ƴettino pellital dirtinde ɗiɗo hen sumgoji ɗin sumgoji ɗi dirtina ɗum jeeyi sababu sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi lulinoma toon to sur serɗeji nde leydi sénégal gam dirtinde hen sumgoji ha mayɗe ɗo hen hitande caggal noon nde haala heewi kame seppoji nden jeeyi sababu nokku tugnorɗo mawɗo mo leydi sénégal ƴetti pellital firtude nden firtande ha laaɓi yamiri wonande ko fate banggue date keptinaɗo kadi ɓurɗo yawde yo ƴette beele leydi ndi faya e sumgoji jeeyi sababu noon landaji kewɗi ha tenti noon taw kadi ganduɗa kene tolno e 16 landa taw kadi koye ɗin landaji jogorɗi kadi yaade ko fate banggue sumgoji ɗi kolliti kañumen kay tawtortake ngal ɗo kaldigal ngal ɓe ganda holɗo fayi 50 noon landa taw ko ɗin landaji ɓe jaɓanaka ko fate banggue parrainage mumen hanki kañumen mbaɗi haalande mumen ɓe garti e toɓɓe tati ɗeɓe jonnani to nokku tognorɗo mawɗo o kono kadi kamɓene ɓe kolliti maɓe notto kaldigal ngal mawɗo ndi noddi hay kamɓene ɓe gadda hen yiyande mabɓe kono fandare mabɓe kadi kamɓene ko fate banggue parrainage mabɓe o nde yurnite no feewi ha tenti kadi ko fate banggue ko nokku tugnorgal nokku towɗo ko firti ko fate banggue wonande sariya ɓen sarɗiyankoɓe suudu leydi sénégal ɗum kala ɓe kolliti ɓe jonnani ɗeɗo henna toɓɓe hay seeɗa hanki o to Pikine waɗi noon hewɓe seppuɓe toon gam hollirde metti mumen ko fate banggue nogas e joyyi nduɗo henna lewru ko saabi seppoji ɗi mbaɗani ko nonne kadi toon to Parcelles dañi kay seppunoɓe toon kañumenne mbawi ko nanguede ko waɗa ɗum konon moɓodiral manggal ñande asende waɗi ɗum ɓe jiɗɓe sehilaɓe yaatiɓe hooreji leydi sénégal hono président Macky Sall gam yettude jardu ɗumen ko wala ɗum kono rewɓe Benno Bokk Yakar kañumen ne mbaɗino moɓodiral men manggal ngal moɓodiral noon ko yidde kay yettude e jarde mawɗo leydi ndi e hollirde hannde aɓe caggal Amadou Ba to leydi Mauritanie état majeur armée leydi ndi commandant waɗi jillu mum toon to Kerol leydi Mauritanie hakkude mum e leydi Mali to nokku biyeteɗo état mo hawdil sharqi ɗum noon ko yidde yurnitade base koñinkoɓe taweteɓe toon yidde kay sembolindeɓe e ɓeydude nden kay kisal ha tenti noon toon tokkari fiseji ɓe malinaɓe woni mbeera ɗum noon ko yidde tekkinde nden kay kisal ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal to Zouérata police weddima tato e nder kaso ɓen noon nanguira ko drogue ene wonde fo biyeji kame poɗɗe ɗe ndewani lawol ɗum noon ko police holliti oɗon communiqué taw kadi koye communiqué dabɓo no feewi to leydi Algérie hanki o Abdelmadjid Taboun ko hoorejo leydi ndi wo udditi toon juma mawɗo ɓurɗo mawnude e nder Afrique juma tataɓijo ɓurɗo mawnude e nder windere nde kala on juma noon ko hanki o yi nangue kono kadi o fonno udditede koleno o fonno udditede koye 2020 hawri noon koye covid 19 on juma mo ganduɗa ko tawɗo no feewi taw kadi ganduɗa ko juma mo ganduɗa ma wonoya 3 ujunere métre carré taw kadi ganduɗa sal juuleteɗo ene nawa kene foti wonde 150 ujunere neɗɗo ene tawe hen noon kene wona 12 taw kadi ganduɗa ko 12 bâtiment ne tawe nder makko ne tawe hen bibliothèque mawɗo no feewi tawon bibliothèque ene wawi nawde kene tolno million taw ko deftere mofti hen ne tawe hen musée mawɗo no feewi
taw woni en ko histoire ko faati e bange gueɗe diine l'islam ko wala ɗum kone tawi hen duuɗe towɗe no feewi taw ko duuɗe jaaɓi ha tirdi ɗo neɗɗo wawi janngude l'islam hayba doctorat mum taw kadi koye oɗon juma ko wala ɗum ko noon oɗon juma wo ñiɓi koye maayo ngo Alger towendi makko ma won 160 taw kadi ganduɗa ko towendi on sooro ko wala ɗum ko ma won 43 étage ko waɗa e makko e haalisaji ma wonoya milliard koppreji dollar pawɗe 4 million taw koye koppreji dollar ɗum woni hanki ko mawɗo ndi udditani ɗiɓɓe leydi ndi ɗon ɗo Alger. To leydi Mali nokku biyeteɗo kangue ba noon koye cercle kangue ba tonne kadi ko koni god ene tawi cercle kangue ba jafuɗon koye nokku biyeteɗo Kiññile nokku biyeteɗo Kiññile tawi nder région mo Kulikoro tonne ko jangu waɗi toon taw koye poste de contrôle waɗɗani keerol hakkude mum leydi Mali kame leydi Guinée Conakry neɗɗo goto noon wasi hen fittande muɗum waɗi noon ɗiɗo jamburu en gañiɓe hen matériel uji kewɗi noon boni hen armée ji kewɗi ndirguitama en ken wona 50 kilométre hakkude leydi Mali kam e leydi Guinée Conakry. Coopération jokkodiral jungo e jungo ɗum ko délégation Amérique naaɓe jilliɗo e nder leydi Mali tawni ɗo wi ɗum kadi ambassadeur mo leydi Amérique tawitet to Bamako ɓe dañi joddade e semga ɗum noon ko état majeur armée leydi ndi Oumar Diarra ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue gonagal armée leydi Mali ko noonne kadi e ndenka e kisal leydi ndi Amérique noon oɗon saaha nottima jungo leydi Mali beele kadi jaam ene ɓuura diñade e nder leydi ndi ha leydi ndi ɓuura wawde dañde jaam e kisal. To leydi Guinée Conakry ko hande woni ko wi kay wonande MSG ɗum noon ko syndicat ji moɓodirɓe gollotoɓe leydi ndi kala hande hay goto to gollu kono noon khalifaɓe diine erima maɓe hande nde mbaɗata kaldigal to juma Faysal ha ngal kaldigal wasa latade nde tawno leydi so tawi gollaki moƴƴata kamɓe noon jeeyi sababu fandare mabɓe hande naddeɓe hofgo juuɗe ko wideɓe kala ko wuura e leydi ndi kala ne seeri nde ustate internet kuppanoɗo ɗum dañino artirede radio ji jowaɗ ɗi kala ne jewtete ko wona ɗum ko syndicat de presse jaggaɗo nda citte ko ɓuuri yawde. Accident musɗo kam waɗi kikiɗe kirɗo hanki o hakkude nokku moɓe mbiyata accident mum hakkude nokku mbiyata Kisédougou kame farana jeeyi sababu noon yimɓe joyo mbasi en pittali men 31 ɗe tampini fewi ne tawe to suudu safride tawi tendu ton to Kisédougou hakkude me farana ɗum ko bisuji ɗiɗi goni natodirɗi e oɗon fannu accident goɗɗo baɗɗo ko ton to Tanzanie ɗum ko hakkude bis kami camion goto natodiri waɗi kene tolno e nogas e joyo neɗɗo mbasi en pittali mumen kene wona nogas e go neɗɗo gañima hen wi hoorejo leydi ndi to Burkina Faso tonne kadi ko worɓe joguitiɓe armée ji naati e nder église goto taw kadi koto seeno ɗum noon jeeyi sababu haɓe jooɓi pittali 10 ɓen fidèle en taw ko jeeyaɓe diine Issa yankoɓe juulannoɓe hanki e nder juulirde mumen Niger yewanoɓe guila nogas e jeegom lewru juillet 2023 e jonde CEDEAO ɓe dañi yewtede kono kadi wona kamɓe tan leydi Guinée Mali kamɓe Burkina Faso kala hande o keeɓi wellitare mawde no fewi ɗum ko caggal kudetaji bannoɗi toon ha CEDEAO wawi yewdeɓe e nder ndiɗon mbaati. Jolam jaɓeri kaldigal ene jokki hakkude wonande sete mo Israila ɗum noon hakkude sete mo Israila kame Hamas ɗum noon waɗi ɗum ko toon to Doha laamogo leydi Qatar Égypte Amérique ɓe kala ko jooɗiɓe kaldigal ngal ganduɗa oɗo henna guerre musɗo tolniɗo hande lebbi 4 e feccere kala ñalawma garɗo ko ma ƴiƴam ruufa pittali hande heege manguel diñi toon to Gaza ha fayma toon to Younes kamne wondi kadi Rafa kala camion garɗo kala koma yimɓe ɓuko hen moni kala ne sohli ko ñaami e ko yari safara ɗeeɓi sattude no fewi ɗon ɗo ganduɗa hande windere nde kala holliti fandare nde tan ko yo guerre o darto ɗin otage uji ɗacce ala kala ko heɓa e ngal ɗon nandirala. ñalawma hande o hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron erima jonde mawde no fewi
taw koye vision conférence ma dañon tawtoraɓe toon to Paris laamugo leydi France nden jonde noon ko ƴewde peeje kala holno watte ha occident oji balla Ukraine beele Ukraine wawa tigui dañde polgu e yeeso Russie hay so tawi woni weɓata ɗum no wiiri Zelensky hoorejo leydi Ukraine so tawi kay woni occident oji moɓodiri joni joni Ukraine foola leydi Russie. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon subaka hande kono kadi wotto godde jahaten ko ha toon to wasa kodde mbayla wuuro wasa kodde mbayla ko wuuro yañgo beddaji joguigo dinguire ngarɗuɗe kono kadi ko wuuro diine ko wuuro ganni kono kadi ko wuuro ngo ganduɗa oɗo saaha so yonti ko looɗe tigui woni ko mahete ɗon looɗe so mahama gasi duppe ñeñe ha yooɗa so tawi a ari hay wuuro ngo kala sifal londe yonde ene tawe ɗon holto wuuro wasa kodde mbayla tawete koye commune Ogo waɗɗani Sinthiou Garba Ogo waɗɗani Sinthiou Garba ko nonne kadi waɗɗani Kanel kono kadi tawete koye région de Matam ɗen looɗe noon ne nawe ha toon to Kanel ne nawe kadi ha toon to Matam Wourossogui e nawe ha to Podor ɗum noon ɗon calminɗen Aissata Sy nonne kadi Amadou Julde Sy e Amadou Sy mawɗo kala musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni joni buuɗal yurmeende. gonkay min yeyande a keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmeende aha ñoni e fere goma monotile ñembayadum buuɗal yurmeende so feri feeñi fenjay ɓattake men altina kala kewɗen haalde ko ganndal eɗen ñagui yafuya no fewi noon dande ne wahli jeeyi sababu tan ko maɓɓoli ɗi jaɓani ɗaccinde en seeɗa nde tawno lewru korko so ɓattima hay daɗɗe e koye men ene loora nde tawde ɓe gandi to faya koye korka ɗum noon wona hulde ala ko hebanade korka dinguiral sarɓe huɓɓi hanki foyre mum ha yeyni jangguini alqur'anil karim ɗon ɗo galle mam Harouna Saar kono kadi to duɗal mam Basirou Saar ha yetti duɗal Baydi Kaw Saar ha yetti duɗal ceerno Ahmadou Saar hewɓe ne gandi ɗum mam Guilma ko duuɗe jeyniɗe jangguini qur'ana nde qur'ana saɗi rende nde ɓen ɓesguji mumen jejjittaki ɗe dinguire calminama juurama jettama beltanama duɗal mam Basirou ɓesgu mum en calmini almami Juma galle sarɓe woni mam Ilias e dow indema min calmini ɓesgu mam Basirou kala e ɓesgu mam Harouna kala e ɓesgu mam Baydi kala e ɓesgu mam Jatiguere kala huɓɓuɓe poye jangguini qur'ana ha yeyni fayi dow ha to gurel sarɓe tutuɗi mabɓe kuɓɓuno hande mabbi yaade ndiyam musidɓe tedduɓe qur'anil karim ko hunde welde eɗen jogui sehil men goto debbo mo wiye Vovane ko mawɗo o horsiniri en noon ko Allah en garodiri makko ɓooyi guila to Gabo o jeeyi sababu ni yillade men yogay nokkuji e nder leydi France Abdoul Ba mo jiinga mi salminima mi salmini joom suduma Oumou Ba kami sukama kala an a fawi e makko yitere mi yiya to 50 ans foyer nokku makko o holliti Sar mboɗo yinno gandinami ko woni qur'anil karim mbimi sa yiɗi andude qur'ana a waɗa téléchargé qur'anil karim en français mbawa wittude kawisaji qur'ana mbawa wittude haala Allah ka o woni hen duuɓe kitale ko pédiatre kettinaɗo e nder leydi Gabo to Libreville nokko biyeteɗo Battery 4 oɗon gandi ko pédiatre mo ganduɗa o safrata ko ɓiɓɓe joomen martabuji towɗi e wuro ngo
ha e leydi ndi kala. Kamɓe noon iwdi maɓɓe ko Vietnam, koɓe buddhiste en, ɓe ñamata tew kamɓe. O holliti noon e nder safara mo safrata o dañi pinal mangal gila o wattinade qur'ana omo witta ɗum o heɓi pinal e ɓamtare ha tenti noon e nder fannu pédiatrique mo yaari o heɓi hen nafoore e gandal ngal o janggano omo rewi ndi ha ganduɗa hande o yiitima hen hoore makko teni kadi o tawi haala Allah ka kala ko huttoto e aduna ke kala ko kañum woni ɗon. ɗum woni qur'anil karim. Qur'anil karim sa hettima batuji mawɗi taw ko scientifique en mawɓe soɓe jooɗin ɓe mbati aɓe kaala. So tawi an a janggi qur'anil karim a wawi firde qur'an o tigui rigui taw ko firongo Allah fanditi, saabu teskoɗon qur'anil karim firata koko Allah tagui aduna ko. kaaƴe Allah ɗe Allah ne sifoɗe ko mofti e nder majje, maaje Allah ɗe Allah ne sifoje e nder qur'ana e ko mofti e nder majje, leyɗele Allah ɗe Allah ne sifo leyɗele nder e ko mofti e nder majje ko, asmawuji Allah ɗi Allah ne sifoji e ko mofti hen. kamɓe ɓe yahoɓe haɓe ngabba e lewru ɓe bittat ɓe jiiya, so ɓe garti ɓe jooɗima e nder batuji maɓɓe mawɗi aɓe cifo kawisaji ɗiɓe jii e ɗeɗo duule, kawisaji ɗiɓe jii ɗiɗo asmawuji e kawisaji ɗiɓe jii e lewru, so ɓe kaala ɗum an bawɗo firo qur'anil karim o jannguɗo qur'ana bawɗo aɗa wawi tawtorede ɗiɗon batuji. koɓe kaalata ko foof daɗani haala Allah ka, ɓe keɓani gandal dangal haala Allah ka, kono ɓe tumni koye haala he ɓe kutoriɗo Allah wi siru fil ard, jeehe nder leydi ndi fanzuru ndaare, larde nde ko wittude, jeehe bitte ko Allah tagui e leydi ndi ko Allah haali ko foof woni koye leydi ndi, ko Allah haali ko foof tawete koye leydi ndi, ko Allah yiɗi yo jii ko foof woni koye leydi ndi. jonde noon rokkata ɗum, jangude tan hippa rokkata ɗum, jangude wawa bindi ɗi tan en rewa majjini reftoji rokkata ɗum, rokkata ɗum ko wittude. Wittude noon firtani tan taccude leydi mum yaade leyɗele goɗɗe, hayɗo ndemataɗo leydi ndi sa wittidi a tawat ɗon leydi ndi Allah haalata ndi. tufde nde garata ñande kala tataɗo lora fatata ɗo walla jole lana tacca ɗo, ngoɗo maayo sa wittingo ma taw hen ko Allah haalata ko. keneli hande ɗiɗo garoji e men ɗi cawtinol ɗo hen ɗi oɗon gandi so oɗon laara ko wayno planète walla national géographie oɗon jiya kamɓe yaltoɓe janguɓe sifa keneli anduɓe sifa keneli aɓe jogui appareil ji mawɗi aɓe longo sifa keneli, kala hendu aɓe gandi ko haalata ko jangtoto ko yahata ko woni e dow muɗum. ɗum ne kadi so tawi haqqillaji ɗi dokki en e firo Allah ngoɗo henna qur'anil karim tan ma en paam ko yahete ko sifa koode. oɗon gandi e nder rendo men hanki mawɓe men ko jengi ko kala soɓe janginima ko fate banggue hasbore koode, soɓe janginima ko fate banggue koode firtotako. ene dañanno woɗeɓe iwannoɓe ha e nder école aji men mawɗi ene garay mawɓe men hanki jangude koode, mawɓe fulɓe hanki hoɗɓe e nder koya lelotoɓe jamma ha jenga gajjo kuccitay koode ene ganda koɗe pirata, ene gandi koode ɗe ko cirtata, ene gandi koɗe kaalata, ene gandi koɗe jahata. haalaka noon janguɓe sifa koode e nder rendo meɗen ko gueɗe ɗe ganduɗa ene heeɓo e duɗe towɗe, kono an bawɗo ɗum janguɗo ɗum e ɗemgal arabere no fotiri kala wallotiri firmum e pulara ha ɓuuri wawde ñeññude, wonɗo garata e jonɗe ɗen towɗe sa rokkama konngol a wawat haalde koɓe kalata ko. serdata ɗum tan ka nanata koɓe kalata ko, ɓe nanta ko kalata ko, kono so appareil waɗama ko kalata ko ɓe batti nande ɗum tan joni joni ɓe guittuma ɗo gonɗa ɗo tawtoreɗa batuji mawɗi ha dokkeɗa an jonde mawde e nder duuɗe mawɗe towɗe anduɗa woni ɗo ko anduɓe mawɓe mbatta jangguide no, saabu ngal gandal joguiɗa ko ngal ɓe cohli, ko hunde mawde woni ɗo hen. science mawɗo daɗani qur'ana, technologique daɗani qur'ana. to banggue cellal ɓalli ko jangguetegal ngal ɗo hen wonde spécialiste en généraliste en pop daɗani qur'anil karim. sa wawi firo mum gonga e gonga
taw wona firo ñaltindago, wona firo takkago, wona firo tuumago, woni firo takkago ko takkude firo takkina ɗum e goɗɗum ha nandikinoye ɗum, wona baso e ko jiɗɗa haalde ko taw wona ɗum Allah fanditi e haalde. ɗum woni rokkude harfu Allah haqqi mum ha timma. dokka konngol Allah ngol fodde mum ha timma ko Allah fanditi e konngol makko ngol mbawa firde ngol hangol famno. to banggue leɗɗe ɗe Allah sifotoɗe e poofali leɗɗe ɗi ɗiwo sifoto e qur'ana ɗi, mbawa addude poofali yimɓe ɗi e poofali leɗɗe ɗi, jerodira ɗum, pira ɗum ha ganda neɗɗo o e lekki ki kamɓe ndindi gurdam, ha ganda lekki ki ko kanki ittete ki fewnite ki nattine e neɗɗo o wawa yaade wonta neɗɗo. ɗum woni ɗen wittoɓe to banggue leɗɗe hande jarateɗe ene jeeye pharmacie ji, ne jeeye banggueji kala. ko nonne kadi mutoɓe maaje ɓe mutani jaggoyde liɗɗi ngam ñaame, wona danewu tan nawiɓe toon, wona cafɗi nawiɓe toon, wona liɗɗi tan yidde hebdinde reedu nawiɓe toon, ko wittude ko Allah wi mi taganimon, wonko ganduɗon wonko on gandani nan toon, kono noon wonko woni toon so on ji on pamat. ɓe jaaha toon ɓe jiya ɓe keptina toon gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo gueɗe ɗe e neɗɗo ko gotum. ɗum jeeyi sababu hande en jogui wonko yaltinte e liɗɗi, ɗum wattete ko wayno poɗɗe fewne neɗɗo ne ñaama walla neɗɗo ne yara omo dañi hen cellal makko gila e wittoji goɗɗi e goɗɗi nan toon taw ko kanŋeji, taw ko gaz uji, taw ko pétrole, taw ganduɗa ko algoji hande ko fewnirte hande yo gay matériel uji hoobire ko wayno télé walla téléphone walla micro ji walla radio ji walla goɗɗum, ko algoji mawɗi e nder leydi. ɓakke nan toon, kaaƴe nan toon, ceene nan toon, jamɗe nan toon, pap nan toon, yaltata ko toon hutore. Allah haali ɗum e qur'ana ko gueɗe ɗe ganduɗa ko Allah tagi ɗum, kono heɓata ɗum so wona witto. ngon witto noon an jannguɗo qur'ana ha wawi firde ɗum firongo Allah fanditi ɗum, so yalti kulol Allah ne dañoɗo, walla ganda ko Allah wi mi teddinima an ɓi adama, mi honnima hakkude jeeri e waalo mi honnima hakkude jeeri e waalo, wala qad karramna bani adama, mi honnima hakkude jeeri e waalo, mi teddinima. Teddungal ko maayo, teddungal ko hayre, teddungal ko leydi e ladde e poñƴi e nemoraji asman nan dowma ne faala koode e lewru e nangue, ne waɗa hen duule ha heewi. weeyo ngo ne yooɗi ne fewna, ne waɗa keneli ne fewna ha feewi. ɗum ɗo kala noon ko teddungal, kono ko an wittanta hoorema, an wittanta ɗum hoorema. joni noon sa wawi firde kaɗo haala Allah haka sella tan, joni mbawa fewnude hunde. sa wawi firde kaɗo haala Allah tan ha sella, joni mbawa fewnude hunde. Allah jangguinimi e Qur'an no godron fewnirte, no hayre fewnirte. wona sariya foof ko hakkude ko projet e société ndema ene wayno leydi ne heewi. firti ko alay sago yimɓeɓe ɓe ganda ngalu joggangu ɓur'ani qur'anil karim, ɓurani wawde firde deftere nde taw wona hulɓinde yimɓe tan jeygue. saabu neɗɗo hulata jeygue ɗon ɗo heyɗi o wawa hulde haydara, par ce que sa yi neɗɗo ne fiyo e maaje kaɗɗe ɗe ganduɗa a anda towendi mum, a anda ben peƴƴi mum, a hulani nadde ɗo mayata ko heege yidde dañji, hulnata neɗɗo tan ko wawande hoore mum. ɗum yaltata koye andude ko Allah wi teddinima hennanima caggal go, haqqille mo Allah rokkuma o mbawa firde ɗum ha timma. sa firi ɗum ha timmi tan hunde yaltade. way kono a nanata ɗemgal, a nanata français walla nanata arabe walla nanata anglais, walla an nanata tan ko safrore. saɗa nani safrore tigi rigui tan aɗa haalday kaalowo arabe tigi rigui, kaalowo arabe o mo haala arabe o mo sellina tan, a famat ko haalata ko, a famat ko haalata ko.
kala neɗɗo ma nandirta so tawi tan omo haala ɗemgal ngal ne selli e ko haalata ko amo nanta a famat kono ko nanɗa ɗemgal ko fof so neɗɗo ne haala mo merga a wanan way kono mboɗo heewi wiide e nder rendo men onon rokkiroɓe amen saaha gure walla rokkiroɓe amen ɓatakuji tagge walla goɗɗum no kaldirta ni e neɗɗo goɗɗo ganduɗo kalta o saɗa haalde goɗɗo mo anda woto mergu wi o wiyete ko Amadou Mamadou nangam Amadou Mamadou mi wiyani Mamadou mi wi ko Mamadou Amadou Mamadou ay ɓayde wawi windude o winda Amadou Mamadou ma so Amadou Mamadou sa wi Amadou Mamadou tan oɗon ko andude mbiɗa ko Amadou Mamadou walla Amadou holɗum o anda e hoore makko saɗa haala inde wuuro mon aɗa andi wuuro mon no feewi wona moni kala andi wuuro mon mo kaldata o aɗa andi nde mo jeeyami ko tel a haalat ha ɗemgal ma ngal sella jeeyami ko ndulmaji waɗɗani duumga waɗɗani mbahna waɗɗani ɓokki sabbundu waɗɗani ɗo waɗɗani ɗo ene tawe e nokku tel e tel ha ɗemgal ma ngal sella joomum anda ko kalta kon woni yimɓe ne kaala a wandu koɓe kalta koko woni ɓe mbaddana ko ngamela e keñe e ɗemgal jawgal donc a famde ko joomum yiɗi haalde ko a anda on famminta mo famminta noon en wawi taw famani ko ɗen gueɗe alay saago hunde faama jiɗɗen wiide e nder yewtere men buuɗal yurmende alhamdulillah duɗe kewɗe hande ne kewi jangguinoje alqouranil karim kadi ko yettude Allah no fewi duɗe kewɗe hande ene jogui systéme jiida e systéme hanki ɗo neɗɗo fiyete ha muddiɗa saabu oɗon gandi piggal ne muddiɗina neɗɗo saabu muddu ala woodi ko jangguinowo lobɗo mo wawa famminde o fuɗɗo tan jangguindema o ronka muñandema tan o lappuma kelle mbiyama saabu neɗɗo so fiyama hello tan wemat sa fiyama hello e haqqille a jiiɓoto a wemat kala ko mbawnoɗa yahat kala ko jinnoɗa a ancat sa yinno qur'ana o a ancat sa yinno ceerno o a ancat ko jiɗɗa fo ancat hanke ko enen gancinanno yimɓeɓe jangde nde ha hewɓe dogi ɗacci janggude janggo weeli ko funtude weeli ko fodande weeli ko maslodirde weeli ko yinnude an jangguinowo aɗa foti yaade école heblo hadema jangguinde saabu jangguinde namdi ko yajje jangguinde namdi ko yajje saabu an aɗa wawi ko jangguinta ko o wawa kadi ka lobɗo ka paɗɗo ɓernde a waranmo par ce que jiɗɗa ko yo waw ko yo faam no pamirɗa ni ten an aɗa wuuri hen duuɓe kital aɗa faami kanko o famani o wawa alay saago jogoɗa ɓernde yanje wawde fammindemo haw faama saabu muddu Allah tagani muddu Allah tagani mo wawata hunde woni Allah tagani muddu mo wawata hunde aɗa jangguinɗo neɗɗo mbiya o ko muddiɗi o haydara wawata janggo e jaam tan o yalta duɗal ma o yaaha jiyama omo wawi oto bawgol ne hulɓini omo dogna oto no welda hawma o holno wawri ɗum walla o wawa goɗɗum an hoorema ganduɗa ɗum ne weñorima an ten sa jangguinama ɗum an hoorema lappete kelle an hoorema mo lappanoɗa o hande somo jangguinma ɗum o lappete holno wawri ɗum o wawri o hawri koye jaƴƴo ɓernde o hawri ɗum koye pinɗo o hawri koye joom patience muñowo on jangguinimo ha o wawi kala pelliɗɗo suɓade meccal famminde alay saago gona pamminowo taw kadi ka pamɗo gona pamminowo no pamirɗa ni ene feewi gona pamminowo neɗɗo taw koye lelnude ɗemgal ma ngal gona pamminowo neɗɗo e lelnude ɗemgal ma ngal e ƴettude temps ƴettana temps ko mbatta ko ƴettana ɗum temps mo jangguinta o hay soko tan aya goto walla ayaji ɗiɗi woni ɗe jangguintamo ƴettanamo temps e ɗemgal makko mbaɗa ralenti ɗemgal ma ngal woni lelnagal ha o wawa famde ko jiɗɗa haal ko
ha ɗemgal makko ngal suusa rewde hen ha ngal wawa rewde hen joni joni o feƴƴito uddito. kono so tawi purali goni hen, kulol woni hen, jibde haqqille woni hen, wo ancet ten wo ancete, o wawa yidde hankadi ni haqqille o rumtoto ɗum ɓernde natta wonde hen. ɗum jeeyi sababu sa ari guure mawɗe hande ko wayno Dakaru en walla Nouakchott en walla Bamako en walla Conakry en walla Bissau en walla Banjul en e guure mawɗe ɗe, sa yi jangde nde ɓuuri wawde hande ƴellita toon ten taw ko cukalantoko son goto hen kala sene janggane sellini foof, surtout ko jangguinoɓe soɓe gaari galle ma ɓayda yoɓaɓe ɓe ƴettatta wawde famminde suko e jangguinde suko celluka Allah ka. suko hay soko fatiha o wawi walla simore fawtone en walla kala ko wawi fawade hen tawata omo sellini ɗum, ten somo jangga ɗum omo ƴetta temps e ɗemgal makko no janguirta ni, tenne selli, tenne regui, tenne weeli heɗade. surtout ko jangguinomo ƴettutta o, jangguinowo koma ƴetta temps, koma yaaja, koma wawa funtude. wonɗo almudo gagata tan deƴƴa ɗacca ɗum seeɗa puɗɗirɗa kadi ɗacca ɗum seeɗa paya goɗɗo garta e mum kadi aɗa rokka ɗum aɗa loowa ɗum joni joni o loowo. saabu moni kala wonko Allah wawni ɗum, muddo ala woodi komo famminaka no foti famminirede ni. ɗum ko hunde nde teskimi, ko hunde nde teskimi no feewi. e nder yewtere meɗen gandal mboɗo yiɗi artude seeɗa to banggue sifa jangde Qur'anil Karim. mboɗo jogui sehilaɓe hewɓe jangguinoɓe Al-Qur'anil Karim, mi salmini moon, mi salmini duuɗe ɗe pop ko alda e limtude, saabu alhamdulillah leydi Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée eɗen jogui musidɓe jangguinoɓe Al-Qur'anil Karim no feewi, kadi ko waɗɓe hen doole mumen, mbaɗi hen kadi sembe mumen, mbaɗi hen kadi gurdam mumen. sene daña hen dañata hen ko hen piiɓi mayde, ngam ko kamɓe goni joganiɓe Allah subahanahu wa taala école aji Allah ɗi aɓe jangguina sukaɓe haala Allah ka, beele sukaɓe janggo ɓe gona koninkoɓe Allah faade maccuɓe Allah ɓe. aɓenne ɓe jarama, saabu hay goto wawa yobde neɗɗo gandinɗo neɗɗo haala Allah. ɗum tagui annabaɓe Allah ɓe kala e mabɓe mo Allah neeli yettini nelal, heewi wiide jobdam de koto Allah tan woni, saabu mo andi yimɓe mbawa yobdemo. a wawa yobde gandinɗoma Allah, saabu Allah tagma wi tagranima so wona ya rewmo. Allah tagranima an neɗɗo o so wona ya rewmo. ko heddi ko foof koko tawtuma tan, ñantade en, tuppade en, ñañade en, ƴaɓɓude en, ƴalɓidde en, yangueji en, inɗele en, foof koko tawti en ha mbawen wurde nde tawno ko Allah tagui men. kono taguireɗen tan ko ha ndewenmo, taguireɗen tan ko ha mbaɗenmo adoré. joni noon oɗo henna gandinɗoma ko Allah wi hoto rewam so wona ganda kam, sa anda kam no dewrata kam. oɗo andinima Allah ma o mo ganduɗa taguirma ko ya rewmo o wawa yobde ɗum. kono onne kadi gandinowo alay saago jogto systéme ko sonani mi haali ɗo hen affaire jangɗeli capital uji ɗi, potta e suka tokos cikka ko hafiz Qur'ana, taw wona hafiz. holko woni o wawi ko woni cimoje e woni ayeji, taw jangguino ne selli, mahariji o ne selli, nahwu o ne selli, omo janggi celluka Qur'ana. kala kene sellina Qur'ana e ko neɗɗo jangganno ɗon ɗo gayni, ɗon ɗo jibdi deftere Allah nde ha gasi, ruŋide ha gayni, fuɗɗo natande kaɓirde, kanko taw janggi kaɓirde o gayni. kanko suka o ayi école aji madrasa ɗi foof joni soɓe jangguina, soɓe jangguinima bisimillahi rahmani rahim o, sa gaynimo tan tawɗa wawi haɓɓudemo kanko foof.
to bange ñawoje makko cilluka makko kaɓirde makko nahowo makko fof tawa wawi kala aya mo ɓe jangi e kala simore nde ɓe jangi tawa ɓe kasbi ɗum ɓe kaɓɓi ɗum ɓe ñaawi ɗum ɓe dokki ɗum harfuji mum ha timmi taw kadi ɓe jangi hen warsiji riwayuji kewɗi taw ɓe gaddi hen riwayuji kewɗi ɗo ene serti e men enen neɗɗo janginirte tan ko ɓoro ha wiye jofni alluwal o jofni alluwal ɗemgal ngal woosiri ni no ɗemgal ngal wawiri ni beele pewniti a ɗemgal ngal ko caɗi ɗum tagi hande eɗen jogui woni yimɓe wawɓe qur'ana kono ɗemɗe ɗe ko ñawɗe amin jogui ɗo almami goto ɗo konmi ɗo omo julna ɗo saaha aljuma somo janga aɗa yenana omo wawi qur'ana kono ay ɗemgal ngal way kono ɗemgalam ni ara qur'an o ne ñawi hay somo haala arab o way kono mbami ni ene ñawi aɗa anda o haali ko arab kono ko arab o ko ñawɗo way kono sarabiya ni omo haala qur'ana ko qur'ana kono qur'ana ko ñawɗo firti ko nde o jangata ni o janginira ayi nde o jangata nde sinno o jangina ko yo sellin ɗemgal ngal ko wawi ko wo haɓɓane ɗum wo hasbane ɗum o jangine celluka allah ka ha qur'an o sella naho o ara ha timma ɗum o wayatano ni hayso wona hafiz qur'an ko dañi ko ma yonmo ene jeeya hande e wallude suka o ha o wona qur'ani yanke ha o suusa umminde aaye o fira ɗum e nder yimɓe ɓayde hande waaju men enen saɗa waajo yimɓe sa haalta arab o walla haalta qur'an wiyete ka wona gandu so tawi mbajoɗa yimɓe tan koye pular o ɓolo yimɓe mbiyata gandal ma woɗɗani par ce que enen saɗa waajo il faut kala arab firti gandata ɗum koko nawi en so tawi aɗa waajo a waajo ko pular tan kalta sa lombi en konngol arab tan nana yimɓe fof uma skey hayso ɓe ganda ko haali ko taw o haali ko ɓuri ɗum forde pular ɓe umani kono ɓayde o haali arab o nde tawno yidde men ne woɗɗe annabi o hayso neɗɗo ƴatti arab ene weeli men ayi ɓayde ko ɗon jettiɗen ɗon tolniɗen an janguinowo kala ko janguinɗa suko yo sellu qur'ana o ko wawi hen kala ya tawne selli janggo so tawi o mawni omo waajo taw hulata umminde harfu qur'ana o taw hulata umminde aya mo yiɗi haalde o hersata miste saabu omo andi ne selli o hulata haalde dallinorade arab mo yiɗi dallinorade o walla luga o taw ganduɗa so haali ene selli ne wi weŋ hay so wona hafiz ene selli so haali tan joni wite elle ko hafiz qur'an saabu jiri way sellude yo koni woni ko madrasaji ɗi duuɗe hande gonɗe capital uji ɗi ɗo jogori daɗirde hen ko o systéme ɓe jogui jiya suka cikkama ko hafiz taw wondi kala ɗo memɗa e qur'an on wawi memde ɗon kala simore nde memɗa walla kala nisif mo memɗa walla kala ruba mo memɗa walla kala hisib mo memɗa wonko wawi ɗon a memata hisib walla ruba walla kala ko memɗa hen tawɗo waddi hen aya taw aya o kadi ne selli ɓe ƴewata ko ayeje ɓurɗe memde ɗe ɗe allah haalde yimɓe ɓe ayeje ɓurɗe hutorede ɗe ɗe ganduɗa ɗe ne mbawi altade yimɓe ɓe jomum sene waajo ɗo ene wawi nannude en ayeje mum taw koɗe celluɗe dallinorade haala allah ka ha artirma an neɗɗo o mbiya kayri on wawi qur'ana de o ko hafiz taw o jangguina ko cellukka e seeɗa mo dañe ceerno o ɗum ɗo henno ko hunde wallore ceerno ko hunde wallore no feewi de hay to banggue sukaɓe rewɓe ɓe ɓayde mbiɗen debbo e janggo julɗe ɗum tan ko ɗon ɓakkuɗen ɓe kono gandal fof so ndi ɓuuri yodde gandal debbo soɓe janggi sariya o ɓe janggi qur'ana o tan en deƴat en pewat daron rewɓe janguɓe daron noɓe mbayi ɗum noon alay saago jaɓɓe men ɗe gona jaɓɓe janguinoɓe yimɓe ɓe kala ko joomum janggi kadi firane ƴetten tan kala ko joomum janggi tawne firane joomum janggi fatiha yo andu fatiha o ko woni
so tawi Allah haalnima ko ɗon wo andi kam ko Allah haali hen ko kala nde jangguinɗa joomum simore walla ayeje gonɗe simore no ɗe potiri kala so tawi wo ɗiggini ɗum o sellini ɗum a jangguinimo celluka qur'ana ka haala Allah ka haka selli gandinamo firo moƴƴo ngo mbimi ngo so tawi ko janggo français omo yaaha ko jangata ko to banggue technologie walla to banggue science walla to banggue sifa gurdam aduna ko maw faam ko famata ga e firo qur'ana ko ma waw uddide haqqillo to saabu ko gotum ko jangarto hen ko e nder histoire uji aduna o ko ga woni e nder qur'ana o ga rokkatamo yeynade to ha o wonta scientifique mawɗo e nder aduna o taw mo nawdi kala somo haala français loggata somo haala qur'ana loggata somo haala arabe loggata somo haala pular loggata somo haala ɗemgal gongal loggata o wona gando jaaduɗo e jamanu o omo wawi yoltude l'islam kalɗo ari o wawi yoltude julɓe kalɗo dari e kalɗo heedi kono saɗa waji aɗa woni jaam tan woni ɗemɗe a nanata sanan woni ɗemɗe alay sago mbayano tarih ramadan en ni a yettotoɓe par ce que a wattat takkede a wattat ñiŋede saabu aɗa mema yimɓeɓe ɓayde aɗa mema ɓe e ɗemɗe mabɓe ɗe aɓe gandi ko kalta ko gandal ngal kalta ngal teno l'islam mo dokkirta ko o tigui a wattat memdeɓe sati memde noon il faut ɓe takkuma hande takkude neɗɗo ko takku neɗɗo viol walla goɗɗum e goɗɗum kono aɗa waji yimɓe aɗa woni jaam won dowroɓe joguiɓe woni gande sikkuɓe ɗeɗo gande julɓe ngala ɗum walla anduɓe haala Allah kaɓɓe ngala ɗum ñande ɓe gandi jogui ɗum foof wata kono keneli gonata e habde ni keneli ɗiɗi haade yirlode mawde ɗum woni adda dulendu walla adda gueɗe goɗɗe wona to banggue phénomène naturel no ɓe mbirata ni ko gueɗe jarɗe accude hakkille jangguinen sukaɓe qur'ana hay soko seeɗa ɓe dañi yo won qur'ana celluɗo hay soko julduɗi yo sellu war ɗaccen ɗemɗe ɗe goosa walla laalinen gayril magdubi en hankkadi woto ɗaccen ɓe ɗemɗe ɗe yo cellu hay soko seeɗa joomum dañi hen heñare ala hen heppere ala hen yo yaaj jaajgol e muñal yo woni hen so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñay windere feeñjey ɓataake buuɗal yurmeende ɗo cuuɗi men ndulmaji dingiral Saar ɓe hanki huɓɓe qur'ana poye mum ha yeyni ɗo hakkunde mam Haruna mam Basiru mam Baydi mam Jatigue woɗɓe kala ɗo ndulmaji ɗo ɓen jejjittake aɓe duwane yo barke mabɓe heddo ha hande ne heddi yo Allah waɗan men jaam musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmede feri feeñi feeñay windere musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe o andi o tigi o jofana julare ñoñi e ferogoma moloti enene mbayaduma ay umma abadane sedima de birduɗa mboru tunewrema julare ñoñi e ferogoma moloti ene